Fof koɗo ko émission baɗowo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation. Mbaɗe abonné mbaɗon partagé Rapplar yaari yeso. Salamu alaikum, salam les gars, calminama mon kala inde yettore je ko won black artist rapport jaado MCS. Voilà, eɗen ɗo hande émission men fof ko ɗo. Voilà, mi salmini téléspectateur uji ɗi fof mi weltima, jaajëf. One black c'est-à-dire ko goto ɓalejo quoi, ko en anglais français quoi, one black goto ɓalejo. Wano ko goto black o ko ɓalejo quoi, c'est que sa yi en nandi hen sah ine nde nande jomum. Voilà, ko goto ɓalejo woni one black. One black kañum ɓooyi consumde rap, ɓooyi wonde hen, ɓooyi yidde, ɓooyi yaadude e hen quoi. Waɗi playback, yaade rapperuji, walde artiste aji, monti concert aji, montri show janani, ala fo ko waɗani e rap quoi. Comme wadde one black ɓooyi ko fuɗɗi e rap. Mais son am préféré, manam son am personnellement mo jarmi hooram min, ko en 2019 puɗɗimo wadde enregistré son mo jarmi hooram min o. Son ko son mama wonno, ko son nene. Son ko fandare nde rek moƴƴi, ndax mbaɗa yinno mbaɗa wonno hen, mi meeɗa welsindade hay saaha goto quoi, ko ta wonno weɓani. Sabu nde jitnomi ɗum deggi nde koye milieu ko jangde gonnomi quoi, jangde alquran hen gonnomi quoi. Wadde nde jeeyimi jaami ha mbaɗmi ɗum ha côté nde ko fotano wonde ko, nde jaami ha joñmi ɗum gartumi ɗo dañmi liberté total. Voilà, en plus jaami mbaɗmi enregistré takku ha son o yalti nde, ça fait plaisir. Sabu manam ko soynerno way kono ko saami ni quoi. Voilà, mboɗo yiɗanno mboɗo ronka, jeeyi ha hankadinam ko yam heddi, wadde musique nde ko yam heddi, waɗi officiel banggueji fof ha heddi rek min ƴettude temps am yaade nde yaltinoya son weɓani kam hankadinam quoi. Wadde son nde yalti nde hankadam weeli kam no bokkirmi e affaire ni quoi. So tawi ko petit artiste hankadam mboɗo wawi wattude compté des artistes aji ɗon, ça fait plaisir, sabu ko yiddam quoi woni hen en fait. En fait min koye gére rek, e min ɗo mbaɗa ɗum jaam rek, ene wonata kadi ma won so Allahu lamɗo jaaɓi. E min hen min meeɗa hulde, min meeɗa rekkilde quoi. En fait milieu o ɗum ko côté banque, côté jinnaɓe to kadi alhamdulillahi rabbil alamin, min jinnaɗo gorko min gurdani ko juuti sah, yo Allah yurmo yaafo, ruttima e joom makko. Mais en fait jinnaɗam debbo emin pamodiri e ɗiɗon quoi, mi wiyata sa emin pamodiri, kono noon manam omo famani kam e ɗin mataw quoi. Sabu départ o omo noddi kam côté, omo haalana kam manam min jeeya ɗum, ala jeeɓi ɗum sa ƴeewi. Omo wiya kam min jeeya ɗum, mboɗo wiyamo yeyi ala probléme ko ni e ni. Finalement ha o andoyi ɗum ɗo ene tiiɗe yam, watti ko noddude kam omo wiya kam attention, comme exemple wuuro ngo quoi, ganda ko kalɗa, manam ko message quoi, haɗani ɗo rek, wona to erimi ɗo tan nanatemi ko côté goɗɗo quoi. Ganda ko kalɗa hen teya quoi, surtout ma milieu no kalirɗa ni quoi. Voilà. Won kay won mboɗomi hen projet kay, manam ko sona projet mo gonaɗo e dow mum o, manam jaltuɗo hande le 15 o. Armi andinma o, à part ɗum ɗon wan jogui tan ko audio ji muɗum ne lança, invité concert uji en yaha ene participe ene monte, jouyi noon concert aji, quelques concert. Mais projet mom mbanmi prod taw ko min o gère ɗum, comme album o mixtape o EP mi alano ɗum quoi. Mais actuellement ni mi dañi goto projet woni armi andinma mixtape, yalti sa waɗi disponible hande jour hande o e 17h o. Voilà. Ko cakkirɗa haalde ko mboɗo sikki ko ɗum noon, ko noon min goniri hen quoi actuellement, ko noon min jarata quoi. Ko min e gaynaji am ɗi eɓe joni kam nak label, min ngala hay goto label, min ngala hay goto caggal, mais komin label komin caggal quoi. Ndax gila fuɗɗi komin mbaɗanno jeem ko, kala komin mbaɗi songu waɗat sotti, comme noon ha joni e min hen quoi.
ɓe jaadannomi mbaɗa audioji ɓe ko ɓen jaadannomi ha mi step dari ko ɓen kadi gonmi e yaadude kadi ha ko ɓuri ɗum ɗon ara hen so Allahu lamɗo jaaɓi mais hay nokku min ngala to min mbaɗi signé vraiment. One Lyrical ayi koma wona an tan mi fuɗɗi wiide kam noon de pourtant min de mbiyatmi hoore mon Black nde mi anda One Lyrical sah finalement gandoye momi min moylol mboɗo consomme sah mais wona 100% min pour pama sah rap wolof ko ni rek ko mi hawrat hen tan quoi mi ƴettanta ɗum temps quoi mi hawrat hen tan kamɓe fof nak wona Lyrical wona gaynaji keddiɗi ɗi quoi ko rap pulaar ɓurmi wawde heɗade One Lyrical kono mbiɗa ni mataw koko hawride tan quoi mais wona mboɗo choisiri wona mboɗo waɗimo idolam sah non non. Ok kañum hay so tawi ene woodi noon heewani quoi eyi ndax wan moom moye loolu wona neɗɗo cohluɗo ko heewi mi anda noon sene foti wonde mais min mi wona cohluɗo ko heewi mboɗo yaawi yondinade to jara kam ɗo quoi eyi ko puɗɗimi ko rek faade joni mi anda yeeso mi heɓani hen tan échec tan musɗomi tan ha ɓurti non non mi suwaro wi ɗum mi anda komi fuɗɗaki taw mi anda koma walla kono yarate hen ha caɗele ɗe godani no forsirte woni mi forsirani walla koma kadi fawaki tan kadi mboɗo jagguiri caggal jungo kala jiɗɗo musique mboɗo wawi widemo walla kala jiɗɗo rap min ɓuri ɗum yidde rap eyyi kono noon mi dañani hen tan kene tampina kam ha ɓurti taw non wona ko puɗɗimi faade joni ko kay mboɗon waɗa ɗum géré na non affaire o mboɗo sikki ko manquement de goom rek si yimɓe gomi ɗum à 100% mi sikkani so tawi hay moye o moɓe ɓuuri men sah saabu artiste aji kamɓe foof sa ƴeewi goto foof ne jogui hen jaaru quoi goto artiste aji olof ɗi noon kalanmi an olof o kalanmi quoi sa ƴeewi sa suivri goto foof e mabɓe goto foof ne dañino caɗele ha ɓurti a nanat diɓe plateforme uji wima min jogonno probléme pottari ngaka wima noon goɗɗo e goɗɗo wima noon e ko hande kamɓe mbaɗɗo évoluer ko kamɓe dognata auto ji mbaɗat international jaaha mbaɗoya concert caggal leydi gartuma e dow ma quoi wadde ko waɗata ɗum wona gomde ko gomde watta ɗum quoi enen rap pulaar o wajiɓe nanɗo talaw no woodi e ko entourage o manque seeɗa kono hay ɗum so manque gom ma e mbawko ma manam neɗɗo foof woodi to Allah heedani ɗum quoi sa woni hen tan mboɗo sikki ma moƴƴoy quoi kadi rap wolof ɓurani rap pulaar wawde heɗede de ɓurani ɗum wawde heɗede rap pulaar ko artiste aji ɗi tan ɓe simma makinade seeɗa quoi kono piiɓe e ɓerde mabɓe yo soɓe piiɓe e ɓerde mabɓe ma won tan ma won inchallahu taala rabbi ɗum noon ko guila e milieu men oɗo quoi ɗo ɓuuri hewde rappeur uji porɗi ɗo te gonɗen ɗo billahi wallahi wa tallahi. Non sohlani ɗum ɗon sah saabu maro hewɓe nawata ɗum hen ko côté Tupac en ko wiya rap koto mabɓe immi kama life aji mabɓe ɗi no yimɓe jirtaɓe ligne uji he ni jeera koɓe jogui brûlage ɓe sangara eɓe jara walla jiiya ɓe mbaɗi dégâts concert aji mabɓe ɓe ɓortat wutteji a faami mbaɗat quelque ɗum ɗoji quoi maniére ji quoi wawi sohlani ndax c'est passe temps kamɓe affaire uji mabɓe koko ɓenni quoi hayso tawi koto mabɓe ummino an gonɗo hen o a faami surtout ma enen wonɓe ɗo ɓe jeunesse o gonɗo ɗo ene yimowo quoi MGS ɗo rap aɗa wawi wonde hen ha jalta taw lojanima quoi yornani e tout ma wojjinani yitere ma côté école kay ɗum ko à part min kay mi haalta ɗum ɗon voilà ko wadde mo wone maniére ji wadde wone wo ha ɓurti quoi sohlani aɗa wawi jaggude musique o mbasa jaggude ɗum caggal jungo jagga ha tiiɗa mbaɗa e ɓerde ma mais tawa dépassani eyyi surtout ma ɗo hennam ɗo ne foti rentede trop aɗa foti rentade quoi so tawi ka jiɗɗo rap deggue aɗa yiiɗi ɗum nane e ɓerde ma aɗa felliti wonde musicien yo jarane ɗamnanade ɗum gummoɗa ɗo mbaɗeɗa ɗum déplacé o ɗannanoɗa ɗum quoi sa yiiɗi sa yeehi taw ko ga liggontoɗa de mais ɗannano ɗum ne jaari a faami so tawi ha an jarananima ha toon foof gonira hen no quelque rappeur uji wonɓe ɗo goniri hen ni mboɗomi hen komi artiste concert mi yiyat ɗo tan concert no wodi tan mi yaha profité audio mi adda quoi concert ɓenni festival no wodi mi yaha mi profité audio kadi mi adda koma noon tan hoto wonir noon quoi so tawi ka artiste
an badda choisir gurdam ma ko artisagal quoi dum badda yo jarani wakkilade dannonoɗa ɗum quoi jalta ɗo so tawi aɗa yiɗi yawa yaade quoi voilà. Neɗɗo mom yonere hoore mum tan, mais min puram min mi ala on probléme quoi, kadi mboɗo sikki tan so tawi suivroɓe ɗum ɓe fansuji ɗi fansuji am nani hen maɓe commentaire ɗum e nder vidéo oɗon quoi, mboɗo sikki tan min o mi ala on caɗele quoi. Eyi mi yiyani ɗum kadi e artiste aji ɗo, artiste aji men ɗi MZ ɗo quoi, toujours artiste aji kamɓe e fansiji ɗi sa tawdiɓe sa aɗa wawa sa ronkude serdude hol gonɗo ɗo artiste hol gonɗo ɗo fans quoi, saabu dépassement o ɗum mankat quoi, manam jomum yahata waɗa hoore mum côté komi artiste ala ko ga mbaɗami, komi artiste ko ni mbayanmi quoi, non non vocaluji emin mbaɗodira, min jahodira, emin potta to min pottanno, kalda ko min kaldanno, so kamɓene eɓe pamiri noon quoi, so côté rap ari kadi ɓe jaggana min hen quoi, so ɓenni kadi en fait ko noon min gurdata e mabɓe quoi, musani ha ɓurti dal voilà. Pourtant o jaam tan de kamɓe maro moy lol ko min woni artiste mabɓe tan, aɗa goto woni jogo artiste e artiste aji he quoi, a faami, wonko artiste artiste aji ɗi quoi, ɗum tagui wayi noon affaire o kadi hoto fotano hawdema ha ɓurta komi artiste artiste aji armi andinma yaltinama kono won keddiɗe paquet aji, a faami, ɓe gona rappeur uji koɓe tappet aji, classe am wiyaɓe classe. Voilà comment armi andinma mo ngo aɗa andi pour l'instant enen rap MZ o saabu ko ɗo gonɗen ko ɗo mbawata hen haalde quoi, hayso tawi eɗen jiiɗi goɗɗum ɗum en keɓani taw quoi, wadde harma tottode goɗɗuɗomo tottu gonɗo sara ma o ha para quoi, faami, ha gonɗo sara ma o heeɓa, wadde enen ɗo ko consommateur men ɗo ko yeɓata en ɗo ko pamminen ɓe ha paama après jehen côté goɗɗo o quoi. Armi andinma c'est à dire ko rap madino o yimɓe jii rap o ko deux choses tan waɗi, ko deux choses o waɗi ko sound clash, o waɗi love, ko ɗum o waɗi quoi, sa clashani tan gonta ko joli cœur, gonta ko rappeur rewɓe quoi, comme no rappeur uji ni a faami, joni nak wonnak yiɗi andindeɓe goɗɗum ne wooti kadi, saabu ko rap ko bul quoi, yirlor, a faami, so ari yirlima ha côté love o a haɗaka yim, mais so yirlima kadi ɓenni fayi côté pemen joie, a faami, so yeehi kadi arta ha côté classe ko joie quoi, mais hoto jooɗoro e nder rap he min komi classeur, hoto jooɗoro ɗo min komi joli cœur, komi ko love jimami, ko rewɓe jimmanami, surtout yimmat rewɓe no moƴƴi, ko nice ne ɓeyda artiste o quoi, kono hoto ɓaggoro ɗon tan quoi, affaire o ko bul, kala nde tourni tournu quoi, armi andinma sa consumi ɗum a tawat rap o ko bul, affaire o yirloto quoi, fof nen hen quoi, kañum yirloto quoi, no yirlori noon wonko noon yirlorto ne yaada hen quoi. Projet o kay gani, projet daɗo waɗi diire e min jafno hen fansiji ɗi fannoɓe ɗum ɓe comment, min jafno no fewi quoi, waɗi diire no fewi, e kadi mboɗo andi wona probléme hay goto ko minen gonno quoi, wadde min ñagoɓe hen yafuɓe ɓe jaafo amen, so ɗum ɓenni waɗi ɗum ɗo ko centre culture ɗo Tamba Djidje Khalil quoi, kanko géri côté oɗon quoi, mais naysi min ji hen koye amen machallah, félicitation kanko tamit min beltima e golle makko quoi, jaajef fofof kanko waɗi oui. No dawlude nen hen de, ya début programme sept titres, waaw premier titre o ko armi andinma, deuxième o ko jomum quoi, jomum manam jomum woni jo rek woni gueno Allah quoi, komin jiɗɗon haalde, e yo Allah yaafo en, troisiéme o ko ina wawno yo Allah yaafo en quoi, saabu Allah kanko so tawi wona no jumre kanko o fotani yimede quoi, e o ɓurti yimede, kanko dal martaba makko yadani e yimgol sah, yadani sa e yimede, holɗum saɗa yimamo holɗum mbiyata, saabu kala to mijoriɗamo o ɓuuri ɗon quoi, a faami. Troisiéme o ko ina wawno quoi, ina wawno noon ko ennemi, ina wawno mi yitma jiiɗa kam comme noon,
voilà. Quatrième o ko Gemal Sa Bopp featuring Djibson number one mon artiste préféré gonɗo Mauritanie to hennam voilà artiste bawɗo golle muɗum min ko kanko consammi mi anda mboɗo heeɗo rap quoi Djibson number one Gemal Sa Bopp quoi cinquième o ko Jar manam moye musique tan quoi musique voilà sixième o ko Ummo Liggo woni sixième o septième o ko minema woni wotoya comment voilà projet armi andinma kañum woni commencement golle amen sa welama mbiya quoi saabu ko audio ji rek min mbaɗanno e min lance ene wela yimɓe sans e pense saabu somin mbaɗi hen nder muɗum concert ɓe noddama ɓe garaɗa heewa mais armi andirma won koye signifiede manam ko joni won blague woni e fuɗɗade rap min ko joni gonmi e fuɗɗade rap quoi saabu ko joni dañmi no puɗɗorimi rap wadde armi andinma yalti ko le 15 juillet hande 17h30 o armi andinma nak o décortiquer ko 6e jour tabaski Madina Pakane eɗen jogui toon grand concert voilà avant concert oɗon sa 6e jour o 4e jour taski Amanda Douagne finaliste concert compilation of the flood tout l'artiste MG no waɗa nder toon invité quoi 11 jours kala jiɗɗo yiide rap taw ko rap tan jiɗɗa rap bonɗo gulɗo jaw toon garta keɗoɗa rap quoi boƴƴi fof ne mbay rap machallah a faami so ɗum ɓenni 6e jour o ko événement men quoi événement One Black événement mon événement welcome galle famodirɓe événement yimɓe foof potten si manda ki Madina Pakane yimɓe pijira toon armi andinma quoi armi andinma keɗoɗe ɗum tan hoto pijire ha on jour pijire nde toon armi andinma o quoi ye non pas yeygol voilà en jeeyodirani taw quoi hayso tawi ma en jeeyodir mais bientôt après quoi mais pour l'instant disponible e scène amen he YouTube gratuit One Black officiel rek mbatta jeeɓa ɗum gratuitement voilà kan titre aji fof nan toon avec quelques titres aji goɗɗi kadi ɗiya heɗornoka walla ɗiya yiyano ñakkata wonde ma tawoy ɗum less o en tout cas dal projet o noon fawi dow quoi One Black officiel rek YouTube o ma yeɓ ɗum toon consomma ɗum mbaɗa commentaire e mbaɗa hen miijo ma quoi comment nice voilà mi salmini artiste aji MZ wallahi kamɓe fof big up kamɓe fof mboɗo weltaniɓe quoi haydi artiste goto inde makko nde fuɗɗori ko Boy on artiste goto woni momi yadani hen quoi heddiɓe fof mboɗo weltaniɓe quoi comment manam yoɓe jokku golle kadi hoto wi manam wonata quoi ma won échec ma won tan inchallah jaɓo si baña bay rek voilà kamɓe fof big up mi salminiɓe voilà jajo gofo e jagguro jagguno tan yimɓe ngabbina level o ha dow inchallahu taala rabbi jajof mo inde mum fuɗɗori Boy quoi on tan woni ɗo wona artiste heddiɓe fof artiste aji Boy ndongo non mi yanimo noon de a yanno Boy ha non est ce que mi jumani wadde komi jumɗo wadde wona Boy jinnomi wiide quoi Wan ele ka cool real ele wiima ka MC Pico suuɗo quoi c'est à dire way taw konko noon no yiiri quoi gofo point de vue mum hay goto wawa ittede eko andi ko eko yiyata ko quoi kanko ɗum o yiyata e yam neɗɗo ko darda e makko fof ɗum jeyata e makko konko oɗon banggue wonen daride kam o yiyata yam ɗum force quoi min jiiɓe makko ko artiste machallah kono noon artiste aji ɗi fof kadi ko caggal artiste o quoi ɗon kadi ko haala eyyi aɗa andi ɗo ko artiste goto woni ɗo Madine ɗo eyyi ne waɗi noon mbaɗa waɗoɓe jeem quoi eyyi hankkadi noon mbawaten ndu contudeɓe ko artiste aji ɗi foof ko caggal artiste o koye projet he jiɗɗa couplé quoi armi andinma he quoi way kaymo xamala sama bopp xamal la aduna julli laak samay mbokk musuma taade aljuma yàlla la bindi jaarale sa yaay daf la doomu aadama demal sa simbi jox la aay ɗum humtaani xaajuma xamal ni ngay doxee ak fi ngay teg sa tànk bul xalaat li ngay joxe ak lim la doloon sànq yombul da ngay fexe feesalal sa compte banque son jabaani njeexee jàppe ɓe njooɗo njàng loo fi gis day jeex One Black natta wodde maa ngi koy xaar mu gën a yeex borom mbaari natta yodde xool bu ñuul ba nju weex ina ma aade métti famde mais ko rôle dina jeex ɓernde ma yo deeje fof koɗɗo
ko émission baɗo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rappler Innovation. Mbaɗe abonné mbaɗon partager Rappler yaari yeso.